musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo Weltaare TV. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñje Ɓataake bindaɗo mawbaare 19 siilo hitande ujunnaje ɗe 21 Ɓataake men ko faate cariika. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗe mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ko mawɗo men Sada Hammadi Fraba. En jetti joomi men tagɗo men dokkuɗen haqqillaji ha mbawen timminde gurdam men e oɗo hen aduna. En juule annabi men tedduɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu men woodede oɗo hen duniya. eɗen duwono dendagal windere nde kala nde jomiraɗo huncanta en ittana en oɗo hen rafi addana men wellitare cellal e yajede kisal taw kadi alda e bewte. En duwanima dendagal ɓe cellani e mayɓe julɓe kala dendagal windere nde nonne kadi duwani ɗen bayɗigel men jaari solo wawi wonde kala nde jomiraɗo feññintamo omo hisi omo wuuri no woni e no woniri kala. cariika men hannde faati koye coccorgal musidɗo men Ahmadou Gattamare Ba ko faate banggue hannde yoga e gueɗe ɗe jiyeten e nder weeyoji meɗen. nde tawno ene moƴƴi e kala saaha actualité haale woni ko kewi joljole jolɗe beele peeji mum dañe beele kadi haqqillaji gostodire hen moni kala dañaɗo naatiri beele kadi yalta jaltugol pewgol. seɗen teski ɗiɗo dumunnaji kala en jiɓɓogui karalleje ha tente tufɗe men ɗe enen wiyoɓe wimami guilay deftere wiyetende Facebook ha yetti hande e ngoɗo maayo ngo gonɗen e mum wiyetengo WhatsApp. eɗen jiiya vidéo ngaji jahoji kame kelle taw ko bindande bindaɗe jamma e ñalawma. e caggal nde musidɗo men Ahmadou Gattamare Ba addi coccorgal mum woni kala ene foti wasiyade hoore mum e ɗiɗo ɓoggi karalleje rutto kadi wasiyo wonɓe yeeso mum nde tawno goto e men kala ene foti jertinede e ɗiɗo ɓoggi karalleje nde tawno enen kala ken Afrique naaɓe koye leyɗele men jeyɗen alay sago e kala sa duttodirene koye men mbasen tafte pele gañgu gonen tafoɓe maaje gilli hay so tawi woni wonko woni ɗon eɗen gandi kono kadi ganden ko enen piyata koye men e kala banggueji ɗum noon mbasen rokkude añɓe men sagoji mumen caggal ɓe nanggui mbarakon ɓe mbaɗi ɗumen e sikkare nde ɓe joole maayo mbarakon ne gatodire koye men daw ko hanano heewi wonde ko gaare gonen fottoɓe yimɓe men ɓe mbaseten e kala saaha dañen nden haare gonen gon felo jaɓɓen ngal jaɓɓal taw wona tan hankkadini kala men jaltuɗo haali ɗemgal jananal gongal ha watti gollodade ɓen elen ɗum nefen ɗum ay duñen ɗum kañum nde tawno wonko andi e men wonko andina e men nde tawno koye men wonno watta kañumne kala saaha sene yewta ala ko ande ɓen saabu are ɓen ko taw mawni hankkadini alay sago faggoyo ga woni jewte ngam wallidde rendo mum e hoore mum ɓen ɓe yewtitta ɗum noon firti ko natten elde hay goto kaalowo ɗemgal men taw ko jeeyaɗo e men aha koye men jeeya mo haalani ɗemgal men kono kadi koye men jeeya gandina hande koye men jeeya wonko jinna mum gandi e men wonko andina e men oɗo henna so en elimo walla en mbasimo walla en kaaɓe makko wone haare
ha yetti won nokku anɓe so potimo ene bonna yeddi ko darone Wikileaks mo Amérique nde Amérique haɓe makko geddimo ɗeɓi nangudemo o ɓocciti o dogi o fayi Russie o itti secret Amérique o rokki ɗum ayi o itti secret Amérique o rokki Russie ɗum waɗi hande Russie ene foldi Amérique e fannu to banggue secret nde tawno ñukkidima e hunuko on ha on iwi ɗon fayi Angleterre dañi secret jaltude toon ha on iwi ɗon fayi nokku goɗɗo on jii jaggama oɗo sani tawi juuɗe kono noon hankkadini ko bonanno boni hay goto eletaki musidɓe tedduɓe potten kala mo jiiɗe ɗe mbasa ɗum potten nde tawno ɓernde laami jomum kono enenne kadi e newya e funti eɗen mbawi funtunomo ɓernde laami o ha enenne kadi laamoɗen ɗum taw en mbasani ɗum musidɓe tedduɓe wasiyam faade rendo ngo e cariika meɗen ko adi fof mboɗi ɓiɓɓe fulɓe oɗon gandi ko ɓuuri welde aduna foof ɓuuri welde ko humpitade ɓuuri mettude ko humpede kono mboɗo teski yoga e ɓiɓɓe fulɓe gona humpitiɓe mi wiyani foof de ala mbimi ko yoga wona humpitiɓe nde tawno haala ene weeli heɗade ha gasa ñaawa hadema jaabade haala sa heeɗima ha gasi tan de gona e ñawdude haqqille ma e ɓernde ma aɗa segga aɗa siɗa aɗa tafa holko poɗɗa yaltinde walla holko poɗɗa dañde hen kono sa wi tan ya jaboroni henna sa renaki an woni natowo e caɗele nde tawno piiɗo e joftiɗo ayi piiɗo e joftiɗo hol hen jogorɗo yaade kaso yewtoɗo no moƴƴi nde tawno joftiɗo heewi ɓurtinde walla ko on heewi yiyede hay so tawi eɗen petta bal eɗen goni nder terre min caméra ala em haaju arbiɗe ala em haaju mi tahlima tan aɗeɓi yiyande kono a yanani a ruttima samtima mi hello ay ko an watte saxon nde tawno min ko mbanmi ko yiyaka hankkadi koye ma guite koɗata oɗon daara ɗum ñande foof e nder terreji football ndeke firti ko musidɓe tedduɓe ko alay saago ƴetten pele e laabi e miijoji e peeje taw wona moni kala ɗo tolni foof ene lotta konnguli mum e vidéo ngaji mum taw ganduɗa alana gartam leñol ngol alana gartam rendo ngo taw kadi ganduɗa ɓeydata ko tooke bonde haaɓe pota nadde hen natta hen adda caɗele leñol ɗum woni hande ko yahata ko oɗon gandi ko kalami ko e somi wi tan humpito ngone ngakki wonko jiyatmi ko mbiɗoɗon wonta haal kono ala sago en kaalat nde tawno ala ko mbatten ignoré hankkadi il faut kaalen beele yimɓe mballe nde wiya oɗo hen suka debbo kalɗo ko fewani e rendo men kanko fo e wadde ko boni mi meeɗi haal ɗum ɗo henna hitande ujunnaji ɗe 17 ñande mbiyami mboɗa acca ɓoggi karalleje ha laaɓa weyoji men ɗi holko saabino eɗen jogui esprit ɓenninde ɓennine taw ko moƴƴi ko ɓennintaki ko waɗi fayida ko ɓennintaki ko ala fayida ala nafoore so ari ko ɓennine ayi walla jomum waɗa hen audio e ɓennine taw ganduɗa ala hen gandal alana ɗum gandal ko mbiyata ɓennine ko anne ɓenninowo alana ɗum gandal hay goto men jogota ko hen haqqille min ɗum ɗo henna somi ɓennini janggo holko jibinta walla mbete ne gonɗi walla gonɗani mbete ko haali ko mboɗa andi waccani hen numéro makko téléphone waccani inde wuuro mabɓe ko haali ko haali koye dinguiral makko wi ɓennine mbiya on ɓenninani so wawi o ɓenninan hoore makko kala caɗele ɗo dañi hen kanko hen kono ala ɓennina haɗe ɓennina photoje vidéo ngaji haalullaji janani bonɗi musidɓe tedduɓe yo nattu wona ɗum woni pinal saabu somi wi ɗum wona ɗum woni pinal neɗɗo jogui ɗum ko gueɗe ɗiɗi pinal ma e needi ma sa andi a ala pinal ma pinal leñol ma e needi leñol ma an a wona pullo hay so tawi ka kaalo pulaar a wona pullo so tawi aɗa wiya ka pullo ma jogoɗa pinal pulago ma jogoɗa ayi needi pulago ma wonka wawa haalde wonka wawa wadde deke noon oya pullo mo nanata pulaar o on wonko wawi wadde e tawne ɓamta leñol ngol tawa an kala ko mbaɗɗa nuskat saabu ɓeydata ko majjinde sifa leñol ngol ɓeydata ko majjinde ɓiɓɓe leñol ngol tugniɓe ma walla hettotoɓe ma ɗum alay saago ganden ɗum somi wi noon tan daron hanki won vidéo goto jaltuɗo musidɗo goto waddi hen haala mum wi ɗum waɗi ko Mali hedde mofti ayi neɗɗo ne foti andude armé leydi mum holteni mo ɓornoto guilay police ji ɗi ha gendarme ɓe sapeur pompier o militaire o ganda 11 forêt o halfinaɓe ladde ɓe ganda moni kala comci mum a juumata datiɓe so nangui neɗɗo
ko teniji ɗi laarata ma andu tawi ko teni leydi ma walla wona leydi ma. Leydi fof ne jogii sifa. On vidéo waɗi ko Nigéria, oɗon ndaara hen bidon ŋaji gasoil, oɗon gandi kay Mali ala gasoil sakane jagga ɗiɗo bidon ŋaji waɗi ɗum comme no trafic ni. ɓe ko trafic ko wayno delta mo Nigéria ngam yande e ɓen ƴogoɓe toon pétrole, ko kamɓe guittata oɗon pétrole walla oɗon gaz walla on pétrole ni aɓe nawa ha to Bénin, ko ɓen goni teɓaɓe ɗon ɓe jiya toon. ko wala ɗum ko natal ɗo suka debbo jaggani ceena hoore mum yaltinaka ko becce tan fayi less. oɗon gandi onon fo ɗum ko Rwanda wanno. Paul Kagame tumande yano sumgoji jaggi opposant mum debbo o suka debbo tokoso ɗemnoɗo tan pindi ɗum. hay armi daron tan hay balaɓe rewɓe nanguɓe mo ɓe daron balaɓe ɗe daron hay tan drapeau leydi ndi nan ɗon on mbawa hay ɗum serdude. eɗen keɓa ɗo hen ko fate banggue kabaruuji men da fo yimɓe ɗo ɓe guittata ɗum tede jomum wakkilo wadde hen haala mum. wakkilo wiide ɓennine wakkilo addum e dingiral bangal temedde ɗe ko fawi neɗɗo mawɓe ne hen jinnammane hen miñi en mawni en hen ngara taw ka penɗo. ɗum ɗo hen musidɓe tedduɓe wonani leñol humpitirte hunde. so tawi koni en kumpat leñol ngol gonen koye hande hay goto nda ko gonɗe men hay goto nda ko fene men en ganda en mbaɗa sawru mbaggu en ngala witto humpito kala ko are men ki an gadiɗo hebde ɗum o haadema wiyede ko an addi kabaru o ala hen jobdi ala hen martaba ɗo Allah ala hen martaba ɗo aduna ala hen martaba ɗo dingiral ngal ala hen fayida hay seeɗa kuntal ala hen fokko dañata hen haadema ɓenninde laar heɗo kettoɗa ƴeewa caggal dingiral to hol gonɗo toon mo keɓɗa keɓtinɗa mbiya ɗum an holno jiruɗa ɗum o wattuma e lawol walla on wiye joni namdoɗen goɗɗo kala keɗen gadda dinguel men yata ko seeɗani setta. daron hanki vidéo goto suka gorko biɗo yummum ko pullo Fouta holko heddani en so tawi kam wonko a dia astu haalno oɗo hen ko haali ko ɓuuri bonde daron ƴetto ɗe ƴetti fulɓe ɗe teni yimɓe nana ɓennina gadda e dinguire nawa Facebook ko enen gadde koye men caɗele kala ko ari enen gadde koye men wallahi e korka gonɗen ka ñande émission o waɗi haala ka haala so tawi hay goto men waɗano copier haala ka nelde WhatsApp walla nelde Facebook hay goto tinta ɗum firti noon ko en ngala ɓe cuɓiɗen walla en ndewani e ɓen ɓe jiyeten eɗen jogui yimɓe goto e men kala ne andi ɗo foti rewde won tan ɗo poɗɗen rewde kalnen ɓen kalday oɗon scène ɓen so kaldama ha gayni so jaaɓi bisimilla so jaɓani nawe yeeso lawol taw enen natani hen taw en nannani ñingoje ɗe e nder rendo men kono ala ko enen jayni ɗum soɗon teskimi haali ɗo nani ha min mbaɗa ɗo hen no ɓokki releji ha laaɓa holko sabino ɗum mi waɗin ɗo yewtere wotere yimɓe nangi photo suka debbo goto desaɗo to Mbour ene wonde joom galle mbaddi hen mbi ko on kalanmi haala muɗum ko rokkude en probléme walla ko holɗum holko jomum yinno joni noon mbimi on fo e wadde ko boni ɓenninoɓe ɓuuri wadde ko boni onon kam oɗon gandi on meeɗa yiide o jeeya mboɗo wadde hen natal oɗon poti andude neɗɗo ko foti wadde eko fotani wadde ngan saga jiimi ɗum mbimi ɓeɗo hen hettotoɓeɓe ene ponno dañde haqqillaji wiide oɗo hen audio wo arinɗo walda e photo e holko saabi ko joni waɗoma arde photo mi ɓenninani kono ha hande eɗen jogui oɗon esprit ɓenninde needi e pinal so ngakki neɗɗo waɗata koko fotani wadde ɗum yo natte leñol men ha laaɓa kala ko neɗɗon adda ya taw ne seeɗi ne siggi ha laaɓi en adde mbaadi men musidɓe tedduɓe jogoɗen needi jogoɗen culture aɗa sa cultiven koye men ɗe goppen ƴettade wadde vidéo ne ƴetto moƴƴani saabu ganda kanko kalɗo ko boni ko kalde o jagga jaggete par ce que vidéo ma ne woodi ko an haalata hen on ji Ousmane Mbeng gonnoɗo e Facebook wiye mbare rewɓe hanki darima yeesudu ñawor taƴanama duuɓi ɗiɗi lebbi jeegom e kaso ndeke firti goto e men kala ƴettinoɗo walla kunnoɗo walla biinoɗo walla cappinoɗo en jogori dañde ɗen caɗele ɗum noon wona noon leñol ɓamtorto leñol so tawi yanama jogui koɗo rewete jogoɗen sirluji men hande ɓe gandi ken ɓerɗe paɗɗe en mbaɗat filñitare jogorde addude musiba taw wona noon fonno yarude musidɓe tedduɓe yo jomiraɗo wallu en reena en ma en gartu joni so gueno haaji mi rokka on sukaɓe ndulum seeɗa.
on jarama goomu pinal ndulumaji golle mon jooɗi peewi yonti ɗe dente kalateɗe ɗe gonɗa ɗe gonda e pellital musidɓe tedduɓe gonɗen koye cariika buuɗal yurmeende toɓɓere men ɗimmere cariika buuɗal yurmeende ko wasiye men faade leñol men eɗen kodde leƴƴi gila hanki taw wona hannde kewon hannde duuɓi temedde sa laari hakkunde leydi Mali Mauritanie Gambie Guinéji ha fenma Sénégal eɗen kodde leƴƴi goɗɗi e taw kadi ganduɗa ko koddigal paayodingal ngal ganduɗa en mbiyatake ken hoɓɓe ɗum noon ne moƴƴi goto e men kala anda culture janano goɗɗo o ganda culture ma woni ganda fina tawa ma ganda ko tawɗa jangga ɗum paama ɗum ganda koddiɗo ma on e culture mum janggo jaam sa iwi e nokku ma a yeehi nokku janano ay ganda ɓen ko jiiɗi wiyeede e ko gañi wiyeede nde tawno leyɗele men Afrique ko leyɗele comde culture aji certuɗi ɗum ko Afrique fof way noon hay so koye Gabon garɗa ma tawɗo hen leƴƴi leñol foof ne mari culture mum so ñalawma culturel ari goto foof addata ko culture mum enenne to min to so wiyama hande ko ñalɗi pinal moni kala leñol foof addata ko pinal mum sarkulleɓe gaddata ko pinal mumen fulɓe gaddata ko pine mumen leñol fof ne jogui pinal mum leñol fof ne jogui ɗemgal mum leñol fof ne jogui no hirtorto eno haccitorto eno wottorto eno haaldirta ndeki firti noon ko ngol leñol ma jangga ɗum nde mbawa haalde maggol ma jangaɓe nde mbawa haalde mabɓe hadema wiide tan julfuɓe ko ni mbayi ya tawa ɗandi culture mabɓe hadema wiide haal pulaar en ko ni mbayi ya tawa ɗandi culture mabɓe hadema wiide sarankulleɓe walla soninkoɓe ko ni mbayi ya tawa ɗandi culture mabɓe hadema wiide joola walla séréer walla goɗɗum e goɗɗum ko ni wayi ya tawa ɗandi culture mabɓe hadema ñaayde leñol janagol andu culture mum ganda kadi culture ma ganda kadi luwa leydi ma ayi nde tawno enen nde pinɗen tawɗen ko deftere Allah subhanahu wa taala e sariya ha hande en donki waw tonguɗe en ñawoje koye men en donki ɓayde en donki waw tonguɗe en ñawoje koye men alay sago ganden ñawoje leyɗele men ganda neɗɗo so ƴettimama mbeti droit leydi ma ndi ene rokkuma yeftade mbete neɗɗo so yennima mbete droit leydi ma ndi ene rokkuma yeftade walla ala poɗɗa ko rewde ɗo poɗɗa rewde ɗo jaaha gullitoɗa jomum nanggue waɗe lawol holen ko foti wonde mbete neɗɗo so waɗi lone omo haaɓe walla o haaɓetake baɗɗo karwat mbeten haaɓe walla haaɓetake holko ƴattore firti ƴattore holno foti kasso duuɓi mum walla lebbi mum yoftade holno wayi e leydi il faut ganda armé leydi ma ndi ganda luwa leydi ma ndi ganda sarɗiyeji leydi ma ndi dentoɗa gila nadde caɗele saabu sa natte caɗele a nanat caɗele koreji ma e bande en e musidɓe ma kala ɗum firti noon ko goto men kala kene waɗa yo tinno anda leydi ndi wuuri ndi hol sarɗiyeji ndiɗon leydi kala leydi ndi gonɗa e ha tenti enen ɗanniyankoɓe sen gaare leyɗele janane eɗen gonde suddiɓe men e ɓiɓɓe men walla ni ko enen tan ganden sarɗiyeji leydi ndi holko poɗɗen wadde holko en potani wadde holko suka foti wadde e holko suka fotani wadde ganda koye leydi janani gonɗa sukaɓe men hewɓe hande nana e kasoji e laddeli he oɗon gandi ko ñaayde ha ɓenni keeri ko fotano wadde taw ganduɗa kala leydi ndi gonɗa ko nden ñawore tongorɗa ɗum noon ɓayde koye nden ñawore tongorɗa alay saago ganda sarɗiye ndiɗon leydi ne mbawa wurde musidɓe tedduɓe culture ko hunde wande fayida sen janni toɓɓere nde ko fate banggue culture enen haalpulaar en ko en joomen culture en kono hande culture men woni koye majjude holko reeni culture reeni culture koko wiyete bibliothèque mboɗo ɗamini noon e nder rendoji men mi anda ene wawi taw ne woodi mo jogui namdal est ce que won mon yi meɗɗo yiide nder rendoji men eɗen jogui bibliothèque hono no Singiti Mauritanie en hono no Neema Mauritanie en
hono adrar Mauritanie en hono no Attare en oɗon laara son laari voyage taw ko seenuji mawɗi e leydi France gonde bouquet canal oɗon jiya toon tourisme en so ngari mbawa nadde nokku o ha jal taw jahani to bibliothèque so jeehi to bibliothèque holko tawata ko yeru dokkani on kono noon leyɗele taariɗe en ɗe walla leƴƴi gonɗuɗen ɗi kamɓe pop amin jogui bibliothèque iji mabɓe holko bibliothèque nafata ko mawɓe men golluno gila ay 1200 1300 walla ni gila ko adi 1000 walla gila e 1000 walla ko adi 1000 ɗeɗon kitale ko mawɓe men golluno e kayitaji bindi so jeehi Tumbuktu ma on taw toon mo rabitun en ko binduno e ko e ñamfunke e woɗɓe en hande nan toon mofta nde wat boniɓe ngari jani toon hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ɗeɓi bonnude nduɗon fawru to banggue UNESCO ne heptina nawa Espagne mofta ko ɗerin ko sekino ko kola Iran Irak Turki Afghanistan ha fayenma leyɗele goɗɗe Suria pop ko ɗum ɗo hen reeni ndimago ɗeɗe leyɗele musidɓe tedduɗo saabu mawɓe men hanki en joguino bindi ɗi bindanno way kono bindi Faraawna en ko ɗin hande goni bibliothèque ay mbaɗa désivre tawa ko gande cuuɗaɗe goni ɗon ko ɗen goni hande bitteteɗe ne jangge ko wiyete mat ɗum noon alay sen gandi yalti koye bibliothèque noon neɗɗo wawa moftude ɗereji bamum doombi walla mooƴi naata hen moñña ɗum bonna ɗum perda saabu holko bibliothèque nafata mawɓe men hanki ɓe bindat ɓe mbaɗa comme no hatumeji ni hatumere ɓe hatuma ɓe kela taw wona aɓe mbaɗi hatumeji taw ala ko dese mabɓe hanki noɓe pewniranno gueɗe mabɓe ɗoɓe golliranno sonji hande Maroc ne fewno karoje basaki e karoje leydi France basaki e karoje leydi Amérique basaki e karoje goɗɗe ko wayno hande cajaduji tappiji ko wayno hande rideau ji walla goɗɗum ñeñemaji wawde sinkude galle ha yooɗa sa soodi hande sa dañi halis saɗa maha galle ma il faut paggoyɗa karoje pewnaɗe to leyɗele arabe walla banggueji goɗɗi sa laari karoje ɗe woni hen hanki ko bilitukuji mabɓe moftanoɗi ɓe gaari ɓe tawi dese mamiraɓe mabɓe ɗe dessinno hatumeji kawniɗi koɗen ɓe mbaɗi désivre ɓe mbatti ɗum e karoje ɓe mbatti ɗum e cajaduji hande ɗe juulirten e mbaɗay salon ngaji men par ce que eɗen en mbasi culture haalaji en ngala culture en mbasi ɗum joguiɗen culture koye ɗemɗe e ñamande eɗen ñamira culture men ngam ay dañde hen jawdi eɗen mbaɗira culture men ngam yaltinde jawdi e ngamri e bawɗi e buubaji taw culture wona ɗum culture ko dese desinanoɗe e defte bindanoɗe histoire uji men taw ko gonga e gonga ay winde ha feewa mofte oɗo saaha mo gonɗen taw ganda UNESCO e kala saaha ene itta wangiyankoɓe men ne garay men ene ƴeewa ɗen defte soɗe moƴani soɗe taƴani hay saɗe memade ko gang ɓornotoɗa ganguji ɓornotoɗa mbaɗani guila ketton kon giwde saabu oɗon daara Algérie on ji Algérie deftere wotere wonde toon windani taw windira ko jungo Qur'anul Karim Bagara ha Birbinnas on ji hay UNESCO en wona julɓe tan hay ɓe gona julɓe ne gara yiide nden deftere hande nde dañi hande nayyewu mangu no feewi ko ɗum woni ko wiyete culturel ɗum woni pinal leñol ko mawɓe ɓe gonduno hanki mofte hande sukaɓe so gari hande mbawa tugnade hen won ñooti hanti ñotirnoɗe e men taw ñotirno ko jungo mawɓe men ñotiranno jungo hande hoddi men kefti haalaɓe ɗin ñooti pop waɗatno koye defte winde fewne ɗum woni culture o mofte waɗe comme no bibliothèque uji so tawi sukaɓe gari jaaha toon jiiya ɗum ay desina ɗum mbatta culture leydi men ha mbatte fewnude woɗɗoya wiye ɗum de ko mbaadi fulɓe ko sifa fulɓe koye culture fulɓe iwi sen daari hande cajaduji Maroc e cajaduji Turki wona gotum dara cajaduji Turki e pewnaɗi Suria wona gotum dara ko fewna Suria ko fewna Algérie wona gotum décoration Maroc e décoration Algérie wona gotum mo Égypte e mo Tunisie wona gotum leñol hen kala jogui kono fewnirta kono itti koye sifa ay bibliothèque uji mabɓe ɗiɓe joguino hen ɓe duttoto ɓe ganda pinal mabɓe ko ɗo wonno ko mawɓe ɓe ñeñanno ko ni wano ɓe mbatta ɗum comci ɓe mbatta ɗum paɗe ɓe mbatta ɗum cajaduji mbatta ɗum karoje ɓe mbatta ɗum koppuji e booluji ɓe mbatta ɗum gueɗe kewɗe hande ɓe nafto en hen taw enen hande eɗen jaɓɓi pinal men eɗen mbara pinal men mbiyen pinal men ko haalde ɗemgal men yonani
sa haali ɗemngal ma a ala gollal a ɗaɓɓoyat sa haali ɗemngal ma a gollata e maggal a ɗaɓɓoyat a yaltat ngal sa yaltingal so woɗɓe pottima a yahat ɓen so cottima a yahat ko ganduɗa e leñol he koye dokkade min dubbuma peɗel min gañma taw ko enen goni sababu o alay saago dañen goomuji ballaɗi jirlotoɗe e rendoji men eɗen jogui defte hanki mamiraɓe men mamiraɓe men gila des années taw ko jungo windirano hefte waɗe paabi mawɗi bilitukuji mawɗi mofte halfine caabe ɗe taw ko rona roni ha ganduɗa ala ɗo haaɗi sono daaro leydi Mauritanie mimmi hastata laarde décommentaire mo leydi Mauritanie taw ko décommentaire mo ceene nde tawno waɗi Ganndal jiya mawɗo ne jooɗi nahejo kos wima donmi ɗeɗo kele koye babam bamum roni koye bamum oɗo bibliothèque o dañi duuɓi tel taw ganduɗa bibliothèque on toppita kala jiɗɗo Ganndal so ari ɗon humpito ɗon kono enen hanki sen mbiyama hol puɗɗude Fuuta en ganda holno galleji holno guure Fuuta ponno watte ko yeru waɗa luural almameɓe Fuuta waɗa luural jamareɓe Fuuta waɗa luural hol bindunoɗo ɗum e fulɓe hol daññoɗo ɗum e fulɓe hol jaltinɗeɗo ñeñimaji hol bannoɗeɗo hen nate ha ganduɗa mbatten fewnen tagareji men tallaji men goɗɗumen holko pewnande holno comci men mbano holno paɗe men mbano holno laafaji men mbaɗo holno mbanoɗen foof en majji haalaji saabu en ngala ko mofteten kala nde garɗa tawɗa bamma mamma ne jogui hunde a dañi jawdi seeɗa a heelat haala bettoɗa ma ha ɗon huɓere ma heesere joɗɗa hay foto bamma a watta hen musidɓe tedduɓe nawrata leñol men yeeso alay saago maren pine taw ko pine ƴellitoje en no moƴƴi musidɓe tedduɓe eɗen jinno yaññade e buuɗalil meɗe ha diwɗo hen inchallah so gueno haaji ha saaha gonde toɓɓere yanje musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam mi ɗal ɗon e sukaɓe ndulum musidɓe tedduɓe